أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله رسول الكريم سيد الأولين والآخرين، أما بعد، إن خير الهدي كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وأعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله. دندل أهل السنة والجماعة، إن رندل قد الإجابة. En çalın ağrı mamaso o da ongal da dendal kal gondo e jima ni magal. De boy gor çukrel mo na de boy gar jonu ho en nyagnu al mo jer aduna ila har yo alo den jamatna ila har. Inshallah taala en jido en ojuji garta do bangi murtani. Seren al sul jama alfa en ya al amaso bu je ene faade jamel en wadi jonde water murten do rema ene weltin yibe fo wal hal sabu dum do ene ne ko tito en baadi al sunul jamaa ardi ser al sunul jamaa nani be ganduda non ko be defter Allah e sunna en nebi in pelli riyed in pelli wadeed in pelli yed yi mu haala be do o do gol jonde welde no fer nyaago do Allah lam do le nyaago no dum jut e kala kar gondo e alsul jamaa yo re pele mabbe defter la sunna annabi dum jut ga dinu fi yen je fet ngalum da hawana ma wiande kam no tay defter la sunna yo bal alamin janguru hen emo jangani hen kewden gandal emo hewan gando en tant que anni o ko got inmal amal bindiyati hol anni on nok deftere sunna andi nyimti andi fodde baado yafno Allah ko ronki ko ndedo fil kala gondo en den nyal Allah mojjer aduna ila akhara insha Allah taala jangal dum do hen banan dum yewtere ni tafsir qur'an dengan aino do kala yonter aljuma ustami sirsul illahi taala jalla sanu mbire gonno e yewtere ko fewte ganyo men iblis inshallah taala bandra ba jun ngopain en kala mako doge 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 par rogere rogere yoon gonno rogere ko wite yidde hol ibris fiira neddo bal bangi yidde ha gaanya dum tun mbiden kadi kanko ibilis o heppani wadande may nyamde wala o anyano de may nyamde ha ngama korda rewde Allah wala Allah halu heddi kanko ala ko yawat kala bi ar mena jaccir kanko yawr ala na o hen ina wade makko tusur ngartam kanko mbiden himiraane warde en sino dum tanno gayni tano gayni warden kan ka o himmir taw be jara mako jeyeng dum non haade ko dum himmir Allah mo deklar kadi gaño modon nani ya ton podon jalla sare gaño modon nani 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 gandu do wonen ko neddo miijuto e ko neddo mi jara e ko jogori won e ko joro do so woni no wayata ko kango tugu dari gaño mon nani bandira en ngam bisiki be ko daani ko yimbe ngonde doyngol trop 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 ibilis neddo fotangu ndar ibilis ha yara yara yimbe ko ko sabu neddo fon yidi aljali yidi kisal neddo mu jida fo darni ko den hisa e yalla ko en jam han mu jida fo yalla ko en jam ibilis kanum dari ko ren kebbe jam pourquoi en mi yari hol fo buri himmude han e dardudu koyede hedo iblis baluji fela ndi hol fo ko buri himmude dum ga hol fo buri himmude cagal iman billahi
e diine ma ƴew tan gurɗa kay haaral ɗo e aduna holfo ɓuri himmude ha neɗɗo dar baluji Iblis fellata ɓiɓɓe Adama ɓe te kadi paame hare makko nde wona hare peeje ɗum saabi wona neɗɗo fo yiyede sinno joni hare goɓɓe tan tucce tu saabu ceer nde kadi o ɓosa faye oya yimɓe gandano gollir kono kanko golli par pitte ko peeje kanko tufatono deeƴe inoɓe dara ɗum bien on husa soto imuliyamam kanko de o huuli affaire Bakar tigi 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 o wi ko sababaɓe namno moƴƴereji aljanna en nangam e nangam urul ayni en ga est ce que a fami kanko mo namno bonande nde holno wawi wonde danger mo ren to darene moƴƴi aɗen andude bonande nde c'est très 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 important par ce que sa andi moƴƴi tan aɗa wara anda bonande nde aɗa wawi yolkade Bakar goto boomo moƴƴi ma foof ayi gotol boom moƴƴi ma foof et puis a andi moƴƴi ɗi fof no potiri kono bonande heɗata kona andatande janggatande a kippa nini anande moƴƴi tan aɗa waɗa il faut ɓuuri wonde himɓe ɗi numéro o ɗo 10 woni himɓe kono ɓuuri andude fof ɓuuri weldere fof ko boneji ɗi hol danger majji saabu nden gonta kulɗo Allah ma ganda bonen ndenɗa ɗum kono sa anda bonene foti aɗa ñaklade jamma e ñalawma ayi vraiment bandiraɓe dar Iblis bandiraɓe dar feewi e inchallah kam jokkoɓe inchallah gonɗen koye point banggue welemma en kaali hen rewɓe laabi ɗiɗi en kaali welemmaji en ƴewen hol tuufugol Iblis eko fewte e welemma tuusude gaynano barage inchallah bandiraɓe mbiɗi bis gandanɗa hoorema yiiɗo sorol Israel miraji o wi jomiraɗoe seeɗaɗo ila in akhartani ila yawmal qiyamati soka leeli wardemi tan ha ñande darga la ahtani kanno mami oñ jurretu guiñgol adama illa kalisuna seeɗa mbiɗen ɗo woni dépot makko mo hulano hersani allahma ni tigui golliran inchallahu kanko Iblis allahma o ko zali ay hon nino haaliri sorru anam jalna le kulli nami kala ani ɗum seyaɗine gaño insi neɗɗo wol jinne jinne yuhi baru ila ba zukurfal qawle gurr o wimi waɗi seyɗane yani neɗɗo e jinne nangodira ene berlo konguɗi penale ene mbaɗir yimɓe transféré kamenne joni noon saay suuro faɗir ma taw ton kadi allahm ɗon wiya en inna seyɗani oɗo Iblis kaldowo e moon moon nanata c' est dire mo kaldumi sikkereji muɗum e moon laku wona adu wongo gaño fataki suhu adu won nanguemo gaño nanguemo gaño allah woni ko hokki koye sewi nanguemo gaño ko tirata ono hen ko famɗude hewde caloɗe wol haal alo inna mayata u hisbahu o noddan koye fedde makko kanko pour domain liyakunu min asabi sair ha natoɗon e lepte huɓɓaɓe onon windere paame kanko ko ɗum o daroni paame ko ɗum o darani allahma ɗo wiyen paame Iblis dari ko pour kuɓɓoyeɗon ko wano allah ɗan danger gonɗo e jeygol no ɓi aɗo e jeygue ni kanko ɗum tan yiɗen en vraiment gañgu ɓurataɗo ɗo tan haay ɓi adama kala kon totte aljanna ɓuuri to banggue welam ɓi adama kala kone wiye bonenen jeygue ɓuuri donc kanko yiɗen tan ko jeygue ɗo gañgu haayɗi dara ko haalata ko kanko jallo sanum non joni mbiɗen gonɗen ko affaire yidde allah ɗo winna kasen ɓuuri hewde e windere nde la yuddilluna e majjira bi ahwaihim saabu belaɗe maɓɓe bi geyri ilmin ko alda e gandal inna rabbakane joomi an mouhammadou ho ala ɓuuri andu bil muhtadina e diwtoɓe keeri ɓe kankomo andi ɓe mbiya mem nam wono himmo ƴeewa allahma ɗo wi gandanɗa hoore ina heewe yimɓe he majjiraɓe saabu belaɗe mumen a faami majjira saabu belaɗe mumen rewde ko yiɗi wol haal ndewa ko yiɗi taw jiɗɗa ko sari koko waɗi ɗum football on jii donc gonɗen koye gilli gonɗen e haalde hol Iblis fiirata ɓi adama ɗo banggue yidde allahma ɗo haali simo wara wiyde jasiyati koye heɓmaji e jeeya ay noga seta o wi afarata beta hiyen an mouhammadou man ittakasa on jagguɗo ilahahu hawahu deweteɗo makko koko yiɗi tan sedi allah makko sedi ko rewata ko koko yiɗi tan ɗum ɗo ka ganden guillini jogue neɗɗo paar guila gaga Iblis Iblis omo andi bientôt rewrata neɗɗo
Oma indi biye to ra mbiru jugu piti tan kango haba ga hare pulbu en duko en jatojen ala ondaran kono firlirma o tepuma ta tepul ngul cierto randango janna ma kango dum dum non zuyat jonon biden neddo hokka gilline ko den tana are mudum ko den tana are bi adam ne tata gillitan don hankadi kaybanno fo yottim inshallah pare o joggo inshallah wandira inshallah bandira be en bawa ande kalten ko bas os wona dutte gele didi il faut toute responsabilité mais en yimbe taw sur terre il faut ganden neddo ko aduma ko go hol dum taw d'abord aduma ko dewal allah allah huma khalatul jinn wal ins illa liyabudun c'est-à-dire intérêt allah yimbe he ko rewede ne un point jounou dewal ngal kadi il faut pamer en poursira ngal ko baba arama jabe ngal donc baba arama yetti responsabilité e shardiji didi shardo so mujini o ya aljanna sardo so bonni o hudu yo jannam o hunu yo jannama waka zalum ade meden enen yibbe bene ka enen adam fo yetti o responsabilité jonno nebba yetti responsabilité ko an tigi jabi rondade dum se dir kesuru o ganna war wayama jab kesuru nani so tin ganna da hore ma mujini kes o mbadda sedu wila burdu wonde kala sedu wila suuji maana da wonta tampa wonta liggo wonta gede fo min bar saru dem so kes o falji e do jungu ma faljira ma e do an ala wade kaso mo ganda hore ma ala hoyne ala hirsine ala wade kala hunde e bonande taw adru fo gadin ndar awi e jaggi dum ma do fadi wuro resulta en haani on kees wonata mo bu gita hankaden on kees to pito mo biye mem parce que dañ won woni hen imma tiddugal ma imma koyerama woko zalika o do diine mo jiden eden ngone dum o do pamen ko tiddugal men wala koyeramen il faut ngarten do bandiraabe ganden go halte ko iblis ko siata en ko iblis joy non wensa totam o do kees wuro joy won won be nan hena yita yorba tan keso fuso wodo no wono falji hen beta da tonge koyene da beta da tonge koyene da e der fasbe ma e der yibbe ma e der besnguma won dari be tan jemma nyala mo ndara keso wadde hen tas mo ada jaggire soka yibbe en an hore ma da wona be sehila wala adodo yibbe ma adulu firtu a yido sabe abatuta parce que ada yanna realité be ko jide mako ko ko hayno mako ko warar mako ko bonor ne daguma woga zaati iblis ngannen ko kalten do ko pamé bandiraabe iblis ko dum do yide men il faut ndaren do bandiraabe woro badan hala ka tan en kedima tan ay e bandaren ka biye men iblis woni ko tous en ko adama itta responsabilité yen itu diine o maladan wala malkise den sen bonni en bi ay iblis arina jobo jamanyo dino bonire do gede men en kolli baluji to iwrar bangeji fof pourquoi en darta dum jenu gonden ko e do mum en darta dum no bim joni sino kees jona yibe do ko nyen fu jiru wujju kees e huri we an wujji dum nyen fu jiru da ko den we ko ko manki ser hono batta nyen ko tognal kees o do bonnu dum hodo mem dum parce que so boni ko yarama woni re gacce ma e sokede ma aha jonu dum do en iblis dognar ko dognar do ko faare go jannam en darta dum no en darta dum no en darta dum no Allah akbar Allah akbar bandira sen jeewi ganada hore ma responsabilité responsabilité sen sur azab men to lam do na wi ay ganada hore ma chabandi jidde didi
Allah do yugal wala chamay jidde go njaafudun Allah inna arminan aradna al amanata min garni amana holon diine o e hakkille e ina heewa hala hen yani pour rabira tan ko alaaji wi amako waktu di joyi e farilla o iman billahi sidi waktu di joyi e korka askala haji extra pametan amana woni ko neddo tottira yo rew yo rewru Allah ko ko woni amana tan tout court pour ina heewa hala gon ko hen dar dañi nangudden tan pamé diine o dal en tottama adama sa mujjini e ada ya aljan sa bunna do fie bi mana woni kees bi den wuro o wol haa adam wi e mi jabi joni en jabi enen windere en jabi sen mujjidal jan pan sen bodi en pie ko enen jitra po stabilité eden gonde en neddo non goto non do di tongu affaire o bona hono batten hono batten hono batten ewa joni Allah do haare qur'an wi suru ngana azab ay chapande jidde go alo inna aradna al amana min ku min badi defile min kulli wal hal amana holare odo dine ala samawati wal ardi wal jibal min kulli odo dine asmanu jididi yo jitu dine o so mo ini jala jalas moni pe asmanu susa bi mana o min kulli kadi leedi le jididi dine nani sa mo ini jala jalas sa boni pe da leedi susa o wol jibala e kaaje de kadi min kolli kaaje no bay tidni fo min bisa mo yidal janna nani so ga bonni jayngo nani o fa abayna haadi chali kanji fo anani an yamilna han pawtay majji o do sardi wa sokna minha satta e majji wa hamal hal insaru rodi dum baba adam woni neddo en hunu kango neddo kano latima zaluman jahula ko toño majjudo wol haal ko do jidden faade dum do won responsabilité asaman salim leele jeedi di salim kaaje salim way burde neddo ni adam mi cinjine sinjina hakundo e balabe makko e faade nuppe et cetera hein Allah wi musa muji aljanna nani so boni jahannama nani o wi bismillah mi jabi joni hor ndaran adam ndaran goru ndar kam jabi wora onjonen adam to adam kam wora no wadi gasi ya faamu woni annabi yi heddi ko enen joni darudo noppi be ko enen kaldata bandiraabe il faut ko worden wutti o ko enen dari kalde Allah jabi woro jonyen dum do bangi gol quran hal do ko wurbe sa ma yitan gasi joni ganata heddi ko resulta wol hal ngurden be joni enen en tata resulta o en tata responsabilité oro en biya mo djal janna nani so boni jaye ngeneni joni wi ay c'est à dire que ce wuro nani ina wadi 1 million kala de mburu falji hengo iurane to amin tutbe be ko police central na da chake da kade ngurda ma galle ma firte be ma firte tedugal ma firte fofu ma firte so mo jino ngana ba da pale president lead a wanta ligu a wanta tampine do joni non kade ngurda ma tata ya jogo o responsabilité be mana a principal tate ne dum pamir a wi ay o do joni non won dari do tan won dari be ha he ina hein be de pousse caisse ore iten bujjoen iten nogal e chapa dari majina sa tini be no baddata e mabbe no baddata e mabbe iblis ne ko non tan iblis ko kray men jamma e nyalaw e rewre gilli ne rewre tapal rewre fuunti e rewre mawni kinar ma ni trois bolo o mo rewre yid o mo rewre gonda horma o mo rewre yid o mo rewre majjar o mo rewre salade tede fu artar koy baddo bandiraa ko haydi ndarden jeewen ko wadata en ko e hol dum hono ciwirde ne majjum wol haal hol ko buri himmude ha biide Husayfar ibn al-Yaman o wi kam gibe nawno mujjire kam nawno bondi wono bondi da jag bongol gotul gol fema jannama sabu debbo gor ngandi himi yara o himi yara war na mu jannama ulundu ulundu debbo gor waji gor do rum jannama o mbubu na rum jannama yi jono bandaram gonne koy affaire welem branche ibris yurne do bangi welem maji en kali nyande rewbe ko bal hen goto dudden odo a inshallah bandira senji sur al imran allah do wi sur ngan horema imran ay sapoy tati Allah no zuyin sununa malin nasi wana yimbebe. Hubu shahawati
yidde welem maaji minen ni sew murade rew biɗe welem maaji kalande ko debbo woni hoore o welem maaji haye debbo woni e o wol banin rew hen gadi yidde ɓiɓɓe ɓesgu wol ɗonaɗire jawɗele almuqondorode kebbineɗo ha bi ñoƴ mino sahu murade kange ha heewa wol fiddete kaalis ha heewa wol haylil musawwamati pucci moƴƴinede kadi ha keewi wol an amnaye be baale gelode ha e gertoɗe men wol harse e remru ɗum ɗo fo neɗa yiɗi kala hen ge baratno dewɗa ngalɗa jogoɗa foof kadi nguɗo ngalu kadi wona tan de seeɗa ko daña fof tan haɓata ɗum wol haal alusa ɗum o haala fo mata ul hayare duniya ko dagir gurɗo aduna tan walla koro walla hono allah en dokoro makko woni husnu maa moƴƴi ruttorde hoɗum aljanna bandiraɓe gande ɗum ɗo henne ɗiɗo gilli ɗi jiita ɗo kanƴi goni succés meɗen kanƴi goni warngo meɗen kanƴi goni succés meɗen kanƴi goni kadi en même temps warngo men fof pamen ɗon mbiye bandiraɓe nam inchallah bandiraɓe mbiɗen ɗi gilli limtaɗe ɗo ɗi goni succés aduna o ɗi kadi goni maayde aduna o fof pande pamen bandiraɓe kala allah hokki en ɗo e nder ɗi gilɗi limɗo tuggi debbo e ɓiɓɓe en kange kayis même porte quel ha heɓe remru ɗum ɗo woni succés aduna o en même temps ɗum woni maayde aduna o nder joni sen jeyi gandanɗa hoorema surto nicha min tawto cappoje iblis goɗɗe hen garten ƴeewen ko jangaɗen ko e dowmu holno waɗata en kam iblis gonɗe koye haala yidde bandiraɓe bal gilli ko ardi wal lawɗo mana yewi sagegi rasul kala lundiɗo nelaɗo min mbaɗi caggal mata baynal hol huda peañal fewanimo kanko oɗo neɗɗo wo yatabi hera sabilil muminina rewi lawol ngol wona julɓe jamirangol kala hange ngol wawi won en tan yol deftere lay sunna adimgol yamirakano pawi toon tout court allah wino wallihi mata walla mami hettimo to hettini hoore makko to par ce que deftere law woppi fo e bidaji e cirque e gueɗe bellanteje wol haal hol fe o nuslihi jahannam mi sumamo jahannam o sa'at masira bonide ruttorde o wi ko waɗi ɗo inna llah hono lamno allah la yahfiru yaafotako a yustorako binde waɗete e hunde o yafiru ma duna zalika liman yacha omo yaafo caggal sirkumo haaji oɗon gandi rewde goɗɗum ko bida indiri kono nder ko sirku wontoyta maya kono sirku billayni par ce que dangde ko dagaki toon e jeeya e maadeji sirku nam o wiman yusirku billahi kala mbaɗɗo e allah hunde fakat dalla dalano bayidan o majji majƴira woɗɗiri goongo o wi yata una ɓe noda min duni hi ga allah kamɓe rewɓe ko wona allah bidaji e sirkuɓe illa ina san ko dewi o yiyata una nodda illa seyɗani maridan so wona seyɗani yani candalo ɓe noddi ko seyɗani candalo bandiraɓe jahoro on jii kala lawol ngol ndewɗa ko seyɗani arti par ce que nelawa ɗiɗi diidi ni henne o wi lawol poccigol nene waɗiga celon celon o wi kala ngol ɗo gol jiiɗon seyɗani dari ina waɗi transféré nodda on jii kala lawol bida konta ko sirkuto nder par ce que gadduɗo o juuɗe ari ko dewal ina dangtoon ko dagaki ne harmino allah harminani toon donc ɗum jeeya koye poye sirkuto nder nam gonɗo koye haalde ganɗo e hoorema seyɗene cappoje makko ɗe o sappi e aduna he ɗon paaɗen hannde o wi laana hullamo allah huɗi o wo ɗaala kam ulis wiɗo hen ɗo ko surtu surtu nisa to wino gandana hoorena mami fewjanɓe ɗone kadi wonko sappi keɗɗen cappoje makko ɗe est ce que ɗe ɓaɗi resir walla soɗe ɓaɗi resir o wi kanko ibi laana hullamo allah huuɗi o o qaala o wi lata akisanna mami jaggu min ibadi he jeeyam nasiban gueɗal mafo rudan parla ngal ko min tan hettata hen ɗo ko suratu nisa haala ka woni kayto wonno ko kayto wonno ko al imran ka mbiɗen affaire welema ɗi ko al imran kaaɗo jogi sura nisa to haalano bangganɗaɗa holo attani kanna to woni ko sura israil wol miraje
bandiraaɓe ɗum ɗo hucca fo iblise allah haala en nder qur'an o wi mami allah lawɗo mami jaggue jeyaɓe ma he gueɗal ko min tan ƴettata ngaɗo gueɗal sa tawi sa yi joni banggue hadisu ma taw janggo yawmari ko yamari temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi jeenuf kanko ƴetti sawata ko goto ko natata jeeyen ko janggo yawmari ko yamari eko nata aljanna ko so limama waɗama pecce tawate ko goto neɗɗo fo ujunere nde ko goto sowi noon wayoyta ƴe bandiraɓe ɗum ɗo ne haala bandiraɓe jemma e ñalawma en darata goto foto jeeyede ɗum ɗo perda e gotel ngel no nam ndew sappotoɗo ko wi o wala uddi lanna hummami majjinɓe ardi fo mi adda bidaji sirkum majjinaɓe wala ɓe manni yanna hummami haɓɓe moƴƴereji wala amuranna hummami yamirɓe falyo batti kunna asanal anam hay mbatta tajje noppi nayi beye baali ɓe mbatta jelde saabu oñare maɓɓe wala amuranna hummami yamirɓe kadi falyo gayyeruna khalqallah ɓe mbayata tagore allah nde alo mo yettaki seyɗani waliyan kala jagɗo seyɗani keerɗo min duunillah ga allah fo kata gon hasra o perdi kutoranan mobi nan perde peeje keɗɗe bandiraɓe iblise wi en gonɗen koye haala gillit keɗɗe no moƴƴi o sappino to mami oñɓe ɗo wi mami majjinɓe mami majjinɓe wono o manni yanno hum oɗo ne heewi ko firata mami suɗarɓe ko wona gonga wayno gonga nini hen momi haɓɓe tan moƴƴere daal omo fira ko heewi wala amuranno hum mami yamirɓe kadi fani batti kunna asanal anam haɓe mbatta nayy jelde nayyi e beyi e baayel ɓe taƴa noppi ɗi ɓe cuma ɗum ɗo ko sayi ɗum wacci waɗere yimɓe nata hoolodirde koye mum gorona jelen goɗɗo nawde ɗum ɗo joni gilli goni nder par ce que goro yiɗi ina yiɗi kaake ina yiɗi gandanɗa hoorema matériel ha wattanawde kaake goɗɗo no ɗum addi ɗum keɗe no moƴƴi gonɗen koye haala gilli iblise firta yimɓe bangge gilli wol haala aɗa yiɗi kay kaake kay kono haɓɓe maɗe kay kono mbatta joni sumde bamɗi janane aɗa waɗa jelogal ma e nayyi beye baaƴi ayi koɗo yeyde cumgal moƴƴani ko iblise sappi ɗum mami rewɓe tellema yiɗi jawdi ha goto so mantaki jawdi m goɗa ƴettan ɗum woni haala o nder o haɗani ɗon o wala amuranno mami yamirɓe falyo gayyiruna khalqallah haɓe mbaylon allah tagirni ba tagore wonde inchallah son siskitima ɗo hene wayno moussa modou bay allah yurum en so ndew ari ɗo nde walla ko wayno ibrahima kaɓe en adan adan seeɗa keno haalan ɓe mbiyatmao ɗo wiyete yoti yimɓe gooño ha gandaɗa hoorema e goto fo ina yiɗi ngel mum ha yiɗa ngel oddone ƴetta ngel goɗɗone ƴetta son tasiɗima ɗo joni kaɗo haalata nder ko yiɗde jawdiriɗo yimɓe gonɗen koye bal gilli mbiɗa iblise fi yimɓeɗa banggue rewɓe neɗɗo ne yiɗi gandaɗa hoorema jawdi ne yiɗi nayyi ne yiɗi baali yiɗi ɓiɓɓe ne yiɗi gandaɗa hoorema e ko on bal gonɗe serdude est ce que rewɓe tan fiirete ko kalɗen ñandere banggue rewɓe oni anta jundi an woni kunam ko an woni gawlgal mbirto woofata an woni mawde o sirri nokku sekkereejam an woni gandaɗa hooremo nelame haaju jam ɗum ko yiddete banggue gonɗe faccirde gilɗi est ce que haɗi koye rewɓe tan no même jawdi ndi ko mbaroori ndiɗo jawdi nde kaɓɓine eɗen nanga ɗum jamma ñag goto ne yiilo ina dadi ha wata yiilorade ne yiilortake même ndi ko gilli jeeya kayno woni mbaroori en tout tar sa renay ɗum waɗi gaɗe oɗo a eɗen mbattamo un par un vraiment keɓɗe no moƴƴi quoi keɓɗe no moƴƴi jiyen iblise ɗum ɗo ko teddule men woni hen nam kono wargo men nani hen ndiɗo jawdi jiyata ko wargo men sir wargo woni hen nder saabu ɗum joni mimi nani won guure goni ɗo hen mi yiɗa haalde guure ɗe tan soɓe gujji joni mbabba poore o walla mbabba mboɗe o ɓe duppa ɗum ha hooya wono ɓe duppirɗo façon duppir ɗum tan taw poor wonno wonda mbabba ɓale o ayi joni an hay saɗa sumɗo mbabba ma faram walla aɗa jelnoɓe sa jilɗo mbabba poore o sa fote mbabba ɓale o aɗa mijo ko mbabba ma mi nani ɗum e ɓe kaala ɗum gilla mbiɗo konngo he ɓe nani ɓe kaala ɗum jaafoɗum joni jinɓe wiide ko bandiraɓe ƴeewe gilli allah wiɗen jiɗi de eɗen jiɗi rew en jawdi ha heewi eɗen jiɗi kanŋe eɗen jiɗi kaalis e pucci e nayi e beyi baale remmuru nam eɗen jiɗi kay goto fo ne yiɗi
kono paame wona a heɓi ɗum tan gasi ɗum ɗo so a heɓi ɗum wonno jogortoɗa ɗum wonno mbatta ɗum warete wonno mbatta ɗum warete won kadi no keɓirta ɗum ɗum warete gaɗo har iblise e wonno keɓirta jawdi jawdi koye mbomorim saabu sa fagrim jawdi no harmi no wontama ko cok no wonnoma ko cok sa sa keɓi jaɓetake sa aski jaɓetake hankadi aɗa ñamerɗa haara gasi kono a wari hoore ma ɗum waɗi sunna wima kewdi ko laamdi tan annabi wi en gandanɗa hoore ma alfitnatu ummati almal leñilam ngol fitna ma waɗa koye jawdi nde waɗa jawdi nde firti ko joni neɗɗo wiyata neɗɗo watteɗo e oɗo domaine joni leñol nela ma gona galote mbaɗɗa neɗɗo so dir en ganda neɗɗagal ngal neɗɗagal ala ko ma gona galo nde mbaɗɗa neɗɗo ko ɗum saboto goto fo ridda jawdi no heɓiri fo yo dañ tan saabu nder mbaɗirɗa neɗɗo quoi saabu neɗɗo rerde neɗɗagal waɗede neɗɗo nde jafoto ɗum saabi hankadi natiƴ ƴewde naguide walla karmude ala ko yo heɓ tan ɗum saboto jiiya joni neɗɗano ya tan sinfito continuer artan e maaraga kaake sinoa hankadi yo dañ tan yo dañ tan daare ɗum ɗo ko bal hande oɗo bal mo mbiɗen gilli banggue jawdi iblise koko wari ɗo ton sur ton ton sur ton saabu ganduɗa hoore ma allah no innallah ala kulisen kam hasiban ko kasbo allah kam kala hunde hasban un fara ko kasbo enkitat ɗum ala fo no mbaɗanade aljanna haqqe goɗɗo ala fo mbaɗanade jeyga haqqe goɗɗo joni noon yimɓe gurtama e jawdi ɗe gueɗe kalɗe ɗo ɗe goni succé aduna o e ɗin diwata ɗo quoi woni ara ɗo tan ko mulku laamu nani laamu nanto nana yeeso to allahuma malikal mulki tuti malkuman tacha mettollamu kañmi kono succé ji aduna ɗi fof dañi ɗum ɗo kadi neɗɗo heɓati wiyene aay eta pourtant ɗum ɗo e monɗo mooli kam iblise ɗo ɓoccinto ɗo sabbinta ɗo ɓoccinto ɗo sabbinta saabu ardi fof so heɓi jawdi il faut askala waɗɗoma un point no foti hande galon askata no foti saabu ɓuuri yiddindi tan kalden bandira haala gilli daare no moƴƴi ko kanko nangotowe wawoto hokku gandanɗa hoorema jawdi ma gasa kanko yamirtuma ɗum jawdi noon ko gasat tan sa moftine ko gasat sa hokkiri ko gasat par ce que ma gasi yeeso ma walla cuurɗo hen kam ha maaya gayne caggal ma imma ɗum mofta ha par yimɓe ƴetta caggal ma la sakka fihi bandira gonne koye haala iblise ɗiɗo gilli rewɓe ɓenni eko wayi noon paame ɗiɗo henne ko ɗi ko hen jeeya e moɗɗon mooli omo warda yimɓe leylan wonna haaran hol ɗum pagorɗo jawdi no boni callo ittude asakal gonɗa hen boroɗa ma galleji hankkadi aɗa wata jiɗɗa foof aɗa jogui galle almadi aɗa jogle galle parcelle aɗa jogui gal ganduɗa hoorema koloban aɗa jogui foof te mbaltako wotudu gona e ɗum a askata watta aɗa maha tan aɗa mahan tan janani ha gayna maade jaaha galle goto jafoto balɗiɗi paali fima ɗon kurtoyoɗa gacca mate hen joɗi askano yo a teddano hen yo aɗa jogui tan aɗa dara woni milliardaire a woni milliardaire kono ko nafi aɗana ya heddiɓe pondira doni caggal ma pecc mbaɗa galle jiɗi foof gadda hen rewɓe ne mbaɗen bal taw iblise wima bisimillahi wona paari ga waynimam ayi askatano janje jaam o tottuma yowa baye baye e mona ya ko yinno ko dañi ɗum ɗo tan ɗum yiɗi jawdi ha ɓurtanoma diine allah o e lewnalo tottudema ne hay hakke allah ittatano bandiraɓe daare no artani kanna ɗowno wurur daare bandiraɓe inchallah bandiraɓe ƴeewde iblise o haɗani ɗum ndi o wino mami rew on ha mbaylon tagore allah nde mami rew on ha mbayron tagore allah nde mbiɗen sen kadi Moussa Mamadou Ba en kala mbinde o ari ɗo nde ɗoyte yuti jee bandiraɓe hande sen daari hadis annabi sallallahu alayhi wa sallam wi en
anande kanko annabi sallallahu alaihi wasallam wi'en la tabi'una sanana man kana qablakum mo on de woy ganduda hore nyemtinde ganduda hore ma adinoobe on be sanana man kana qablakum sanana man kana qablakum o wi be ganduda hore ma hazo fod uzzati bil uzzati nde wadi mo fela koyngal hatta law dokolu juural dabbi sobe naate ngaska gunul siccir ni fo dakal tumu na ton ton qala ya rasulullah bil kabir be tawabe bi e heema annabi allah al yahudu wan nasara ko yahudu an nasara min yem sunu tro tar qala fa man suwana ben ko hol ben akhrajahu yani bukar imam muslim nam o wi ngandada horema mon de woy adino on be yahudu an nasara bandira enen kam iblis supporta den dara kuccite hen ala carte tor ala kajator en jiya do len korentan jiejun bandira be dawgal adan tawno do hen rubi den hedde ko hen son 12 en faade yoni no rewbe jun desirteni jodde bo yata ko salon yata ko nyantu yaade so arti fayete yakko ton tan ha yakko yaker wada cigini juudi beeda yamambu foppo kessal wada sugundu wondu aratan wondi seydaade tan dari nat it nat dagal ha laba cer wonta seydaade wuccita yim so dorobo yon coupe coupe wara rum cheke cheke wara sipuy ara jona kudi esum en salmidira kare nage hore murnage hore murnage burtungal bandira o wi ngandanda hore mam rewon hatta ghayrun khalq allah ban tabar allah de be mbayduri ma kessal 1 point joni kam ji bodeje bare kam bitango moje en jida bawluti dum ko point be mbayli haye mam boji mbayli chegene hay huude hadda ko mbaylan e rewoyde yahudu an nasara be do dewle fo de jita yibe nyemti ne ko jita e der tele debu tuba ya salon wada chegene ji wada fo aran uju der ya kunde jama kulani hersani go al kitaben kamen be ngand alalham do deklar wala tarra kal yahudu wala nasara hatta tattabi millatuhum be Allah wi ngana horema beletake ma an muhammad o do diire so wona dewdaade joni rew meden ko ben nyemti noyto ngarta galle hayso lotima in semaine poudar mo foppa tono laabar arar wadi yamam bo heso ina wadi ngannuda horema cegini ina silti wutti ha bandu fo yalti bol ha laabi tak afami de cielta ciel wadi sipuy cayili kadi di ceko di ngara ha hadde buri aran salmino yimbe ina foto do e muyen la tabi'una sanan man kana qablakum nara salawir mon de golle yani nyemtin adno yahudu an nasara dum do hen iblis wir mom rewona am bayno tagore alla ne wal hal nda reno moji nedo yatan salam sans tan hala ba tak artan wondi seydan dari jida kessal fuppi o kay o ngam natral hangadin on kango hen tan deya ngonde koy bangi bandiraam haala gilli ngien iblis wadi odo zamano wolbati adan son teski timo do ko wayne do son 12 faade yes sir biddo pulo so dambinoma hein si yimbe ngari yibini ne ngaray damburte wonbe soento tigi tigo murno to jabra yiyam ko ben ko ma jobani ni ndew ma mbada ko biti jombi tirdi hein ko biti jombi tirdi ne nde jiyabo o wona galle lewru libbi didi mo murni hay so yalti wona urtungal makko yaani he won koy halde ko wo jafaru mum kalto do ser ma neddo ganna hore ma war burt won bo wonta galle he libbi didi taw ko hurti ko hurte mabbe hay gor jabara idi yeso makko wadno telma hewda gacce
e andude ngano jambaagu woni hen ko e oɗon paami tan yaani jamaaje fotaani ndan yorde gidi taw saabu annda tawno oɗon nganndi womo woni hen jambaaji tan ara tan hankadi ne ene soppino isawari cuubaaji ceelti soppino ɗo ne foto de ɓeeɗo ɓe suwa hay anndu ɗumen nganndaama ngannda ɗumen wiye ko pinal ngara annda kano nguuruɗa sawni d'abord ayi enen nden yimɓe adan ɓe so teskitiima neɗɗo so yaltiino jooɗi lebbi ɗiɗi tan waɗi ɓurtugal men woni hen ko ma jeenamo tande njiye yeeso makko yumɓe tano ɗumen tellement gacce foddeji e rentade jogade respect e yimɓe ɓe kono joni jombaji ummoto gila to en yetto e suɓɓe en totta juuɗe ene wonde ceguineji ne chance guita ne chance ene ñemtin tubakoɓe ɗum ɗo joni woni pinal ɗum ɗo ɓuran koko sifi ɗum nden gande iblise nde ne wi ko ganduɗa hon mami dew on ha mbayron tagore Allah nde mami rewa ha tañon noppi nayyi e bee baayi ko ɗum ko nde ne haale ay ɓuran ɗum ɗo ko haala gila o zaman fecidani arde ayi ɗum ɗon joni ɗum ndar iblise ko waɗi ɓe munu pol ha yaltiɓe diine ɗum ɗo jeyaka e diine ɗum ɗo jeyaka e diine debbo wiya ko yo suuro e suudu hurtin ɗum fotɓe wonde juuma haramdu mumen debbo foti hurtinɗe ko juuma haramdu ma wona garɗo fo hurtinoyima a faami en même temps kadi sa naati suudu ma wonko poɗɗa wadde hol ɗum wono juul dar ɗiɗi an jaam galle ma juuro ndu oɗon kono ɓeeɗo iwɓe salono mbayni ɓe ngannda hay turde poocore ni o fof fo tone maɓe sir ton kala mbiɗa hol turde poocore ɗe annda annda ina anndi tan ngannduɗa hoorema kono filmion brésil en anndi michel en anndi kona en ya allah margarite en gasi ɗum ɗo joni woni finam han kadi yimɓe pini pini kay maɓe perto e guite ɓaada ko jannama tan noon ɗum ɗo so paka jannama wonde par ce que somande iblise wonde o haali ɗo kanko mami waɗon ni mami sens ngel mon mami waylu tagore mon mami rew on ha natton nunɗude joni ɗiɗo baluji kam koɗi naaɗe tan hankadine ɗi mbattama ko hen ɗi jeeya bandiraɓe ndaare iblise ndaare dewle men hannde ndar dewgal sir dewgal hayn gotono dewgal aada ina famɗe men dewɗe tawɗen ɗo ala ko dewle tan tubakoɗe na tawi umno sana man kana gabla kum mon ndewoy ngannduɗa hoorema adinoɓe on ɓe yahudu annasara oɗo gandi alah sallam omo ko allah tigi nelimo kala haadis mo haalno adun dogata ha wiyan bac wonno ko ma yanɗi ko anel hawa o haalta ga belaɗe fittani makko en hu illa wawino yuha sona ko waya faade e makko on jii bandiraɓe yimɓe ene foti yurnade iblise kanu ko haali ko joni nani wino kuccita hen nan kuccita hen joni hol safara ɗum ɗo ne sallah wino en ganduɗa hoorema marra minkum munkaran fali hayru bi yadihi aw bi lisani aw bi qalbihi kala moɗon jiiɓe ganduɗa hoorema ko añe woni junngo makko fiya o itta imma kam o haala ɗemgal makko ɗum ɗo de waɗaka barke nani imma ɗum añe ɓerde makko wasa nadde hen kam kam ɗum woni safara o a faami joni han kadi yimɓe konama tan gasi ɗum woni ko yoɗe guite yimɓe ɗum woni pinal ko jinno haalde iblise wino en la attani kana mami oñ jureno geñgol adama oñarene ɓuuro rewoyde yahude e annasara ɓe ganduɗa allah déclare ɓeeɗo gonta yi diine o so wona gartɗon e maɓɓe ɓe abadan joni ko julɓe daari ina ñemtinoyo ɓeen ƴeewe joni hay feet meɗen joni enen kamɓe ɓe nattan kono en joni feet o feet ɓenuɗo joni saw tawi tawi Dakar cikkata mataw ko juulɗo ala e leydi he fof kerceji ɓoyi kerceji ɓoyi eɗen gandana hoorema allah ɗo inna dina indallah islam ala fof allah inna dina indallah yahud walla annasara abadan ɓeeɗo yahud annasara ko diineji goppaye e diine gandanɗa hoorema sec tijjianen ɗi fof ko même bal kanƴi foti mbaɗede football par ce que gandanɗa hoorema lamɗa lamɗo wi gandanɗa hoorema ehim allah kitaɓen on gona hay hunde sonon lestum sey on gona hay hunde hattata ɗim tawre on jiil on gonani haydara sowona ñiɓɗon tawrede injil ono allah kitab ayi
ko sabe wi non sabe yibe tan injil be kawrata qur'an parce qur'an yadan injil yadan tawre tawre yadan qur'an yadan injil yadan yadan qur'an kambe bonni dum ha wayno wayni be keditore erreur e be sikako gol e be jawi julbe kambe to dar be ganna ko erreur be ngoni kam afami jafru bandra ngona gal bandra allah do wien zin linna subu sawati mina nisa wol subu sawati sunna ma yimbe ngananda har yide welam maaji min umrada rewbe wo min se umrada rewbe wol bari re bibbe wo bibbe ha heew wol ganan ko ganda raari jawde ele keewru mo bi ndiraade be zam wol fitteri umra kange kaaze wol khairu khassa wa mati pucci mujinaadi wol an amina be baani wol harsu yani ngananda hawara ma remu al zanuro hala al muhammad basul hayat dunya ko dag guru adun tan wallahu woni allah to wallahu on alamul allah woni mu enduru makko husdu ma awul mujid rutorde wol hal bandiraabe wonden halde ko bange gilli dum do ko suda do ko paame sedane en muoli ha fodiru leyd wona tan weli ala il woni de yaw hebar ko so hebi on gollordo inshallah en wono bayan mere hande bandiraabe paamen ko brazil de gonden yitnde kayre tigi woni kutorden kon kayre halkat il woni yib ndarum bien bien no ibliso den dum chapoje makko jeya yaldene bal alamin peje makko bonde inshallah ta paten quran a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inshallah ngona surah kaf bandra den jitta hande ay chaban juy e jeegum surah kaf allah man azlam qurani tonje winderande iman mo ganduda ha be zukira wajoram bi ayati rabbi qawni djumul qur'an allah wajore dum fa arada anha durno hala qur'an ngare bandir allah do hala qur'an o man azlam kala tonya be soni bijitene yewe njagge o hay gor qur'an tonje hay iman mo ganduda zukira bi ayati rabbi واجرام قران الله جنرنام قران ني الله وي والحال فارض انها دورنو كانها يعني قرانو ولس يو يجيت ما قدمركو اردينو يداه جودي ماكو ديده غولي اندم دو اندي جونغورن ونو هي سيبير ركالا غولال جونغ اندرا جونغ ماكو اردينو الله انانو جالنا مين بيدي وابي ني بي والحال على قرون دو برد مبي akino tan ombo berde ko chokade jira gon ay yahba huunde pamata qur'ano mem be baza famor dini kis alohi azanihim ina der nupi mabbe gani waqran po waqran po oyin tad uhum soga nuddibini an muhammadu joni ko enen ilal huda far deftar la sunna annabi fala yahtaru izan abadan en jograne feew ni yondek falan ye hatul peewta izander abadan abada ye bandira do haawnaare la qur'an sifoto kodon gen kaaro hala sa ndari tigi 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 sa yeti qur'an tonje ha hebi baajoraar qur'an allah o te o jabata dum o waajore ay allah ko ni wala hadis ne laa do durno on hadise de jibina ko qur'an heno paamira faamu qur'an heno tinda hadis na pil par buran heedo wol hal allah wi ber ma ina mbadi akina ne be pama sa ko halate ko nup mabbe pop oran guro pawu e dedo berde wona pawu tan ananta arga en walla ananta biimi en ala dum do ka wawa serndude gonga e fenane ala ko witeta mayis ala ko wite mayis won kala hanki ojoje mi da hal inde mudan joni en kondon paamen min jidu yewtar wandi hanki wayno yibbe nedo ala ko wite mayis serndere hunde ko wonata e ko wonata wara famde go ko jajja ko fu antanga ala mayis gonda ko bandra da ya afa mi wite ko mayis il faut cherda ko wonata e ko wonata ko yore mo hayso da hakidi sa jugi andre wona e wona sa faama sunna halam aran ga biya ndewe allah nyimde ne nelado sallallahu alaihi wasallam ben biite ju terrorisme ndare bandra ba werane
joni dari deftere Allah sunna nde fo ko jangobe ɓurade koye mumen e joom laabi en darto mbiye teriste en nan añɓe nelaɗo ɓe noon añɓe Allah ɓe noon ko woni ganda ɗum hawni joni noddoɓe sek tijjani e noddoɓe siya e noo hammadul ganda huuromo hajjani en ko ɓen gone goong sek tijjani wi ko addi ko ɓuri ɓuran ko addi ko ɓuri la ilaha illallah ko addi ko ganduɗa hoorema ala ko foti o jiyanke foto potaɗo ɗo joni kam deftere nde mawɗum nde weeji ceerno Sall meeɗi wiide yo yallah ɓeyde makko baawale kisal kanko ceerno Sall e hattan o meeɗi wiide min nden ganduɗa hoore gabo o wi deftere nde joni kayre hoyini ko deftere nde joni koyara mabɓe ɓe mbawi itta woni hen ko yo so haala mabɓe ceeka o jiyanke foto addama ɗo sek tijani wi urnaki hendu diine ni ko ala hay kini mum hendu diine kanum kefere tan kef ayi mo urnaki hendu diine ko wonata kefer walla wona num joni ko ɓeeɗo ko gaddi ko ɗum woni goong alsol jama haalata ko ɓen gooni terroriste en ko ha ganduɗa Allah wi kala gopuɗo gana bajaɗo ɓuran on ɓuuri tooƴe fof bajaɗo ɓuran nanata nden sallam kadi wi en kullu bidatin dala kul dalal finnara yi mi wiya kadi seen ƴogate koye nder faamu ɓuran he nden sallam wi kala goppuɗo ɓuran o rewoyi laawol ngol wona ɓuran o majji kala majjere farre o jannama ayi saabi majji gumpi ƴoni kono yitude goonga koɓe cale ɓuran haris ko tan sarti ɗon tan fewat heɗo golle ma jaaɓe walla won kono ala pewle kay Allah haali ha leeri nam joni haalaɓe ɓuran ene kaala sunna ne kaala ndewe Allah ndewe nelaɗo yimɓe keɗo ha para ɓe mbiye wajiɓe ɓe ɓe gooni saye sa ɓen ɓe gooni arɓe joni ɓe ɓe nanguɗo arɓe naane ɓe ɓen mbi ko sek tijji en hamdal kulam kajjani en ɓe mbi ko gaddi ko ɓuuri ɓuran ɓe gooni arɓe naane jaada e mabɓe ayi neɗɗo neɗɗo ne famɗi ko nanatama Allah walla ɗum yaani Allah wi ko jinmi haalɗo koɓe faaɗuɓe Allah wi koɓe eɓe jogui pawu eɓe jogui noppi ɓen waɗi pawu eɓe mbaɗa hakkinde ɓerɗe jiyata goong holle ɗo Allah wima nelaɗo wima aɗa yiiɗo Allah e nelaɗo mbiya on ko bañi taw aɗa nana yo Allah danden dere fandira yo Allah ko dande faam jokken ɓuura inchallah Allah wi gandanɗa hoorema o wi intanu ilal huda ɓewaɓine sandiri ɓe pewal falan yahtaru isan abadan ɓe garata pewal heeni deke saabu ɗum joni neɗɗo mbiyoma an sunni hen koka terroriste ka ganduɗa hoorema aɗay a yiɗa Allah a yiɗa nelaɗo ɓeɗo aroɓe ne mbiya ini mbayno rufaɓe dondini gara mbiya ko maadiw en ko ɓe gooni e pewal joni so ɓen naati hakkille ma hankkadine ha so ɓuran haaloɓe ɓuran ɓe kaali sunna ɓen an woni habdiɓe ma Allah wi hay sandir pewal ɓe garata dar ɗo har funo wayi o wini tan ilal huda falan yahtaru isan abadan falan ɓe jogorade arde ɓe jogorade arde pewal he abada par ce que ɓe mbaɗi pewal ngal woni bonan en mbino ñandere haalaji men iblise welama wardema tottanma koko wona diine ɓurtanma diine felmoro diine o nañi ayi ɗum kam ko ɓuran ko ciɗɗo e men noon ɓurani fof haalan ɓuran sifoto o wi ɓeɗo hen ɓe jaɓata wajarede ɓuran ɓe hay sa noppi men eɓe jogui wayno akina noppi ɗi mbaɗi pow o wi hay sa noddi ɓe pewal ɓe garata ni enen joni sa wi Allah wi nala wi tan yimɓetan yimɓe tanko bagas ɓeni e ɓeni yimɓe teymi nayi yimɓe ganduɗa hoorema a siya en nayi kowaɗi ko majjere boni hey siya jiida e sunna haydara siyata jiɗo ƴatto Aboubacry ene ƴatto Oumar yumen asa habs sunna yanke hoyɗata ɗum ni kanu différent entre sunna yankoɓe siya bal o nan ɗon siya to nder hay nelaɗo ponkani ali ɓuuri fongude alhusein hay alasane ɓe jiiɗa ɗum no fewi alhusein ɓuuri yiɗ kamɓere alhasane alhusein resimo debbo faris yanke tan gasi eɓe jiiɗi ɗum pourde ɓamta ene ɓamta e mabɓe kono wona banggue eɓe jiiɗi ɗum ni kamɓe hoorum ga alhasane kamɓe mbari ɗum kamɓe mbari imam ayi ko mbiyata ali ko moƴƴi ko fof ko ha nane boy laawi na kamɓe mbari imam ayi warimo inum mal jaam e debbo goto waɗi cou siya warimo ayi ɓe mbari imam ayi joni eɓe ƴetto yumen ais eɓe ƴetto ganduɗa hoorema Aboubacry Siddique eɓe ƴetto Oumarou Khaddam yumen Hafsa radi allahu anhu ajmain
ɓeɗo goni so tawi beɗa joguiɗo batu tan ɓurɗo wadde proche e sur terre ko ɓe saabu namdo kanko andiɓe sallah sallah homo ɓuuri yidde wolde no wiye haaleso amro ibnul as e ɓarde worde wolde no wiye jatu salasil kanko andiɓo namdo holmo ɓuuri yidde fo e sur terre o numéro o ko aysa kanko suuɗani ni o wimo summa o wi summa abou ha rewi hen bamɓe aysa woni aboubacry ɓe mbimo summa o wi amoura ibnul khaddab ɓe yattata haalis nan toon jehadis boukari sosi boukari montaw ɗum toon nande boukari imam muslim jaafa ɗon goto ɗiɗiɗi owon o wi gandanɗa hoto woldere wato salasil nde wiyete a faami imam boukar o wi gandanɗa hoorema ɓeettata garde toon hadis goto joni gandanɗa hoorema so tawi gandanɗa hoorema ɓeeɗo hennde siya ƴettato ɓe ganduɗa yidde ndela numéro sur terre ko ɓe ɓeeɗo goni yidɓe annibi ɓe goni yidɓe annibi majjerere boni gande wallahi ɗum ɗo kay diino jiɗɗo joni seyɗani ko yimɓe tan sira mumil hankkadi gonga eyyi joni kay gonga ala to heedi ha to dollaɓ gonga o ha joni wakkilaji deftere nani sunna nani hoto gonga gonga e hori ko jaggoɓe en paye hen kono gonga majjude majjiyayi kadi majjata ha daranga ja al haɓus hadal badil badi kan zahuwa nani gonga ari fenare eggui wonta artu kadi men holɗum deftere nanɗo fompotako majjata hadis nanɗo gonga nani heddi kay ko paaɗo hen emo fayani hen kono gonga o suuɗake kudel mogake leggel kadi wirnaki heddino jiyoy seerame kadi mbaɗa campagne ɓeɓe jiiɗa fo ne daari ene ciipini ñiiƴe mbiya ko maadiw en ganda hay maadiw arata e afrique maadiw arata ko banggue moye noria garan jincoɗo e nder sénégal ne mbiya ko maadiw en ko ɓeɗo noon kadi sunna yaade sa haali sunna wiye terroriste ɓen ɓe nani ɓe jiiɗa allah ɓe nani yiiɗa allah o ɓe siya en ya allah tijjani en ila fi sek tijjani yani eon wiiɗi allah e dera te ene bonni sa ene bonni ɓuurande bonni la ilaha illallah kono noon woni terroriste ko yiɗoɓe wiyoɓe sunna yo jaggue farill e deftere e sunna ene ɓe goni ɓe jiiɗa allah e nelaɗo joni ɓe jiiɗi allah e nelaɗo ko woni gande aduna ne weño ne weño no fewi nanɗe ne weño wol haal yo allah hokkude nande faami nam allah wiɓeɗo sa noddiɓe pamatani waɗi pamata toɓe mbaɗi fenani ɗe ko gonga ɗo ɗon wona e gonga koɓe kadi fenani ko ɗum woni gonga ɗum waɗi ɗum weñani joni yimɓe sénégal ton sur ton jaggue allah sunna jama woni koye fenade ko yimɓe siya ayi si sunniyanke mimi wi on sunniyanke kala to pamɗo sunna no foti somo jangui so janggani o ƴakkota o ƴettotako aboubacry o fonkat ɗum e umar ibnul khaddaɓe yumen hayso yumen hayso yumen habsa o fonkat ɓeɗo siya ɓe tan añi yiidi sinno ne ɓene wuuri no watta e siya so tawi no ƴetto men aysa ɓo ɓuuride sur terre no watta e siya o weɗo ala goppe kalton ko walla walo ɓoron ayi ha gandu sunna jiida e siya kono ɓe seeraɓe ɓeɗo bidiyankoɓe ɓaate meɗen ɓe goni siya ɓe goni ɗimne teymi ɓe goni abdoulou haab ene kal tan wona gonga ɓene alfanaɓe mbiya eyyi ni tan wayi goɗum ala toon ko ni tan wayi allah hokkude nande famde yani allah soon jama waɗa kone ina leeri toɓe noddu yimɓe to deftere allah e sunna anniɓe kamɓe ni tan foti ɓe noddani hay goto e lawol usona ɗo bat deftere yaade ɗum ɗo ɓe jagga deftere kutoro sa waɗi jiidade pilten paylaɗe ɓe jogga e sunna e farilla se fini deftere ɓe sunna annibi wol haal allahma ɗo haalan ala wo rabboukano joomi an mouhamadou ala fuur woni gafro bakka tuuji zurram sem joom yurumede ala law sonno hoyo akhise humso allah jagguirinoɓe windere nde wol haal ima kasabu ko paggittoon bakkat ɗon ɗo no fewi joomum harmina mu jeeye jannama no aljanna no ajal alhamuno azaba o yaacɗi tan leɓte e dow maɓɓe bal ɗaccu lahum ne woniɓe tan kamɓe ɓeɗo yeddoɓe maw idun fodoore lan yajiruɓe dañata min duuni ha ga allah maw ilana keeɗo eɓe jogui fodoore ɗe ɓe mbawa luppude maɓe gar ɓe garta gaga keeɗo allah alanaɓe abadan holnden daran allah danden allahma ɗo tilkal ɓuura hay goɗo ma wuuro alaknahum mi halkiɓe lima zalamu koɓe toñiri ko e mum koɓe toñiri ko e mum mi halkiriɓe ɗum nani o wi gandanɗa hoorema lama zalamu nde ɓe tooñi wo jalnami waɗi lima haliku kalgol maɓɓe ngol mawi tan fodore woko zaali ko ɓeytoni kadi kalgol ɓeɗo ɓe wiyta fodondi ɗumen yani ha ngara laakar
wadde do ko fotoore haande ara tan ɓe jagge ko noon ɗum wayyaani. C'est dire Allah laamɗo kanum heñoraaki ko yiɗi wadde ko, o accata a waɗa haa jotta to fiyatma ɗo fiima, ko noon kanko gollirta. O wi ɗum ɗum saabi so mbi jagginino ɓe ngaɗoɗa hoore ma ɗon ɗo ko ɓe mbaɗi fof ne hamƴaɓe lefte jaacintono e maɓɓe, kono tan mbiɗo jaggiraɓe ñande fodoore maɓɓe yetti. Nam o wi ngaɗoɗa hoore ma, o wi o wisgaala Moussa ne anndi Moussa o naata daaru anndi bi Moussa alayhi salam, o wisgaala Moussa ne Moussa ne wiyani li fatahu yaani almuɗo makoy Youssa bun nun, on Youssa bun nun koye jaatiraaɓe yaani Youssouf alayhi salam jeya walla ko wayi noon. Youssouf alayhi salam jibril zaliga ɓiɓɓe ɗiɗo Afrahima e Mayas a jibite zaliga caggal nde hara nde ɓenni o resi zaliga wiyama Afrahima e Mayas, on gandi hawruno e zaman Youssouf malikul rayyan on wallamɗo ɗo Égypte fofofofo wona o noon huccinomo kuccino wiyete ngandanɗa hoore ma ko kuccinoɗo Youssouf o ko lamɗo keɗɗo e banggue armé huccinomo wona lamɗo leydi o wonno on wiyete lamɗo leydi o on sa wiyete ko malikul rayyan a faami on huccinomo on huccinomo malikul rayyan jimno e makko kono wona kam huccinomo kuccinoɗo o ko lamɗo keɗɗo e banggue konuji maɓɓe force armé o kanko tan noon zaliga ɗa ɗum rulli rulli haw restoy zaliga kanko Youssouf alayhi salam o jibɗo Youssouf makko ɓiɓɓe ɗiɗo biyeteɗo Afrahima e Mayas. Afrahima jibini nun nun jibini Youssouf bun nun nam kama qila kama ulma ulɗu nasab allahu alamu yani anu asɓe ko ni mbi yani c' est dire ko Youssouf bun nun ko jaatum andiɓi andiɓi oɗo ko jaati walla taani ko oɗo ɗo yaɗɗo e Moussa Youssouf bun nun oɗo yaɗɗo e Moussa woni almuru Moussa nde feewi caggal Youssouf Moussa alayhi salam Youssouf heccimo quoi mana nam o haala carriére Moussa alayhi salam yama noon wasa juude no feewi par ce que en timi ko yomi jeeɗiɗi o wi ngandanɗa on isgaala Moussa ne Moussa wiyani omo nani kidar yani omo yiiloyo ɗum li fatahu ay almuɗo makko woni cukalel mawɗo holon Youssouf bun nun mbiɗen nun jibini ɗum Afrahima Afrahima jibini ɗum ko Youssouf nam Youssouf jibi Afrahima Afrahima jibini nun nun jibini Youssouf bun nun pamirta anni Youssouf jaati kanko oɗo Youssouf bun nun o hatta abloɓe jottoy Moussa wiimo la abra en ceertata hatta so wona omo haalda almuɗo makko ɗo fof yiiloyade kudar ablu o jottoyoɗen majjima al baharay to rendi maaji ɗiɗi ɗo majjima o rendirde baharayni maaji hol maayo fayis maayo rum aw walla amdini ɓennen huɓu ban kitaale huɓɓu woni dumunaji juɗɗi kono firta ko duuɗi nani huɓɓu ko kitaale anani oyi falamma bala ɗum fof Moussa ne woni andiɓe ine yiilo gandal o jeeyi ene yiilo gandal enen noon neɗɗo soppinoɗo tan eyyi joni kay ɓe anda tan yalla wallu en amin kono tan anden wonka waɗa en a yiiloto kay ami oyi falamma bala nde ɓe jottima majjima rendirɗe bayni hima maaje ɗe ɗiɗi woni maayo fayis maayo rum nasiya huuto humaɓe jejiti liingu maɓɓe kanko Moussa alayhi salam omo yomnano liingu e paaye a faamiɗe ta allahmu wi ɗum liingu kala ɓocciɗ naate ndiyam ɗon kawr ɗo wuri rendez-vous moɗone kadir fa takaso liingu jaggi sabil lawol makko fil baare e maayo he charaban yaani e jaagol ego feece ndiyam ɗam Youssouf bun nun jogino tan ɓe jooɗe haare liingu ɓoori naati liingu maayino wono ngo wuurti ngo naate nder ndiyam he nde ko naati ka ndiyam ɗam dari ngo hen ceekol ni faye ndiyam he Youssouf bun nun ronki haalde tawi pofti ɗon ɓe piɗi ɓe kaftiɓe nde pooɓe ɓenni ani inchallah bandiraɓe tawi ojoji meɗen joyyi yallah won nokku nande famde baalmi en calmini Amadou Mamad Sow en calmini ganduɗo hoorema Amadou Moussa Kouñ en calmini Sadio Sy Bocar Moutar Sow Sarif Sow en calmini Abbas Doro Sow Diallo Daoud ganduɗo hoorema Issa Daoud
Encengen İbrahim ba bu karba encengenin gelen ahar Sam bint Abdul bint bu kariyer Abu Musa Malalso Çalını İfra Dembaka Mamar Musa Çalını yanan Mamar Musa Ka encengen Mahmudu An Umar Fahmi Çalını Mahmudu Fe Gana Limi Ebele Uğur naladır, gizor, samnün kanı mayram son, samnün kanı varma uğur kuj. Yani samnün kanı varma, aman kanı varma nalde, samnün fi. Muhammed Ünjay samnün kanı varma, Sayır So. Haygor açar bandıra, nano yip elimizin geriye, benim fi samnün alugur fon fotur alukatot. Mak kayan, mamur kayan. Yalgın nan defan bandıra, sanıyorum demsal, sema çambulil. Barakallahu fina fi ecmain, ya cemiyel, nan defan.